Jottayre Labe. E mo waawi mo nde moƴƴano. Ni si on yaltii ɗo golle ñalla nga fof ko soñde ko ni mi heɗitoto. O jooni o haa ñirkinde ko foti. Accu ɓe kam produit mum. E min ɗo son produit mo welena parce que ko star jo an won. Ok. Haa yimugol. Ko fettore. O yiɗa yawre kadi. Nan ɗo yawre mission an. Mi noddama ɗo urgent ko jooni jooni mi noddama. Min wani aɗa mi wani o parce que wata nokku ko mi wayno ko. Jooni ko mi wayno to ko jooni ɗo ɓe noddi o. Ko jooni ɓe noddi lam. Jooni. Pare yewti. Mais surtout, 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 ko mi wawi ko ma ko haɗa yeggitaade. Mi nani. Woni prudent. Woni prudent, pardon. A nani? Mi nani ɗum. Fi Allah. Mi nani ɗum. So tawi ɗon waajade ma naani a ñaama. Onon ko yiɗi hajjindagol goɗɗo ɗo, on yahay woni ko min tun woni gaa. Taw hajjindola. Mi nani ko wiɗon kon fof. Y a pas de problème. Ko balɗe jelu waɗoyton? Bon, ɗo ko mission min addi, mi anndaa ko combien de jours. Parce que no waɗa une semaine, un mois, 10 jours. Dépense o accama saba, non. Non, ko danki no waali ɗo. Accu ɗum ɗo tawa. En fait, sikko alaa yaltude ka. Alaa addude golle ma ɓen fii mo sisa ka nder suudu ka. Non, abbo tun, abbo mi yewte, parce que je sais, des fois, ñande mi tawi ɓe ton, mi na tooñugol ma. Anndi ɗum ɗon fof, sa yimi lan haɗude ma ɗin piiji. Ko fii yeeso ma, avenir ma on, ça fait c'est pour ko prépargol avenir ma on quoi. Na fii njaggu ma goɗɗum ngol. C'est promis. A wattata. Y a pas de problème. Are bon. Are welila moƴƴa. Min kadi mi yahay, bon, mi ala haalande ma jour on. Mi haalata parce que wa ka moni arde mi ɗo ka haalande ma jour on. Mi anndi ka ɓen an ka ñande weɗa ka surtout. Nano ko gomi accu ma. Oui. Ɗum ɗon ko surprise mi haalanta ma. Ok. Ouais. Y a pas de problème, ça marche. Bébé, je t'aime. Ok, ok. Bye bye. Wata ɗum ɗon. Écoute, min mi yaltata e relation hara ko Sonko. Mi naata kadi e relation hara ko Sonko. Bien sûr, bien sûr. Ko fii dewgal yewtunoɗen. A wona prête fii dewgal. Min mi wona prêt fii dewgal. Ko ɗum kadi. I? Essentiel on ko ɗum ɗe yiɗindiri. Donc arrête de m'embêter à tout moment. Accu ɗum noon, s'il te plaît. Min ɗandi na ɗum ɗo mi faalno. Na ɗum ɗo mi faalno, Kenzo. Mi anndi na ɗum ɗo faalnoɗa. Bien sûr, ko fii dewgal ko ɗum. Mais ta yejjutu, ko kodde jiya men noon, innugol je veux qu'on se marie. Min ko jombugol ma mi faala ni e ni. Onon ɓe worɓe ko noon goy. Non, ko kodde jiya men. Ɗum ɗon ko kodde jiya men. Noon goy ko noon. Ina mi jombete, kala gorko ina mi jombete, mi jombete fiancé, fiancé. Ko fenaande fof. Eyi, jooni noon, si tawi oti waɗi on kodde ɗon, a résiste, an kadi arrête, s'il te plaît. Ma ya ndaaro fii beauté ma kun no foti, i la mantorde ngari ma kin. An kadi inna à chaque fois a stress ay lan. Non, min mi ɗum ɗo galla. Non, arrête, s'il te plaît. Fii Allah an kadi, yejjutu ɗum. Parce que ɗo hannde kadi, imagine, enen ɗiɗo e wata jombindirde ka. Hi? Hannde a yi ka goreejo ma o wonno. Hi? Donc, iɗa anndi kon to wonɗen enen ɗiɗo. Min mi yi ko goreejo an o wonno. Mais min kan na sutti ko mi wonno ka. Non, arrête ça. Je vais t'aimer. Mi yiɗete ɗum noon. An e goreejo ma on na on gootum. He, anndi ko ɗum ɓurta, mi ɓurma yiɗirde. Iɗa uuri. Hi? Debbo si no laaɓi no uuri. Ça me va droit au cœur. S'il te plaît, an kadi. Arrête, s'il te plaît. Mo si jala na lan. An kadi, arrête, s'il te plaît. Hi? Hi? Ah, accu an kadi, s'il te plaît. Hi? Si mi jeejima, faamam, bien sûr, anndi. Wano konko mo no wayde ɗon en jombindira e lan faamema. Ko flèche je mo wonno ma boganaade an kadi. Donc an kadi ko ya faam. Donc subana. O way, en halduɗo arde soodangol lan t-shirt ji. Na ya soodana mi soodana ma ko e wallindiri ka. O way. Ɗum e yahay ka boutique ji, ka conci rewɓe yeeyete to, mi soodana ma ɗum. Eyyo, Allah, yi a wande bono wi buuto kulli. 20 000 ɗin ko an a daari billet 20 000 men on. Wonɗo ɗon on ko seeduɗo wo ko coiffure on. Hakkunde Allah. Kadi, wallahi. Kono ɗum ɗo feƴƴiri hakkunde mum, kono gerdira ɗum yaari ni. Wallahi, mama, min tigi mi anndaa ɓay mi fewi. Ko ni tun o ardi ko suudu mo fiidi. Min ma, ay, mi jita ko ɗum mo piiji an ɗi fof o yaltini. Ɗum no fala kala yittude ɗon kadi hannde kadi. Kono min miɗo anndi, gooto na hoore binde ɗum ɗo ɓuri Linda. Gooto ko Linda woni hoore binde. Miɗo anndi alaa haalanoowo mo ɗum, parce que an tiɗa anndi mi alaa groupement goɗɗum. Ko Linda yehi jonni mo détail, parce que ko Linda tun anndi programme ji anndi, ko min on ɗon jawtata joldi. Kono kadi yehi yiila min e petit ngaya ko miɗen jeeyi. O immi o yehi. O anndaa min yo meɗen wondi hannde, o anndaa meɗen wondi janngo. Pus an tigi ɗa anndi kum payi kon ɗon. Ko min e grandjo makko on sarzi mo piiji ɗin 9 e 10. Mais ɓanta e hoore mum hay coggu ittir ɗum koɗe. Kono min mi wata ƴettude mi jokkira on. Min ko lavage men arno ɗon, ɓay mi woni ɗon haa tawi ɓe ƴettay tan seeɗa. Mi ari mi jooɗi, ɗa anndi ka sotten croissant on ɗa. Ko ɗon mi ari mi jooɗi, mi ƴetti ɗon croissant ɗiɗi. Min yo ƴettu gooto e ndiyan o. Ko ɗon Linda tawi men. O noddi lan feere. Kono mi woni yiide ɗo ni. Min mo Linda, min ni ta YouTube piiji kono to wowla ukkoɗa e vie privée goɗɗo. O inni lan awa huccito ɓe. Yo haala mi, oya kadi ari, ɗa anndi worɓe ɓe, ɓe jentata ko explication ɗan tout si yewti e maɓɓe. Parce que ko maako, ɓe ɗuma. Wallahi, Allah miɗo waani muna. Anndi noon jooni mi selino famille on fof. Ɗa anndi de en fof ari en selino, ɓe ari ko ooti ko ɗuma ɗo hoɗi. Ari ko Kiroti ɗo hoɗi. Jooni noon kadi Kiroti toon ɗa anndi suudu wela e oto few. Goɗɗo alaa ka heɓa ɗon suudu. Ha, kadi, so tawi woni ko goonga, Linda wo ɗum honno ukkuma yo problème ɗo, haray o waɗaali ko moƴƴi, o moƴƴinaali few ɗum. Mi suma yiite makko, kono ko kanko. Wallahi haray o moƴƴinaali. Ah, ɗo hino, a yii ko mon noon haalande ko. Min mi sikku, ɗum ɓen takatno ɗo, alaa ko ɓuri welde hewti dewgal. Mi sikku min naalan ɗo, mi waɗay ko mi faala. Lan puttini dok, miɗo surri kadi e hoore kadi hara foppu no weltori. Ayi, hara foppu no weltori. Mais an hannde ka wonɗaa ɗo. Jooni hino na suudu marɗa. Mi haɗiima an e copain ji ma affaire okkeleyaaje, mi haalni o yo selu ɗum on jaɓaali. Jooni no hino na hannde ka wonɗaa ɗo. Anndi min si mi yiɗi mi wona e toxique haa feƴƴiti. Jooni noon oɗa anndi yimɓe ɓen a wona e toxique e maɓɓe tun ma ɗum attache ɗa e maɓɓe tun ɓe sikka nanndi ka wiima an fof ko e maɓɓe kamɓe alfinta. Jooni ɗum fof na problème. Min hannde kam mi won ɗo, mi wata wernude goɗɗo ɗo ɓaawo moodi. Mais an on alaa burure kam mi hay kama. Faamude. Jooni en wonay ɗo kenente pour le moment moodi no yehi voyage. Haa ɓe hewta. Si ɓe hewti, ko min faamondiri wo mi anndinte. Maana waɗangol ɗum noon. Ay, min a ɗum ɗum ma mi joɓre haa o tinni ari wiya o vikingo ndaara. Ye, moodi han jewti saaki kadi. Ko ɗum mi haalantama, min nama ya yaltude wonde wona relax, wona ka game ji ma. O woni goɗɗum e nder suudu, ɗum ko min ɗina e goɗɗo. He, sa yinde wonde ɗa stress o, ɗa ɗumanno piiji gono to. Ko ɓayti ko an tun woni ka nder. An tiɗa suudu, si moodi ma yalti, ko an yombo woni ga. An e gooto, ko an tun e julle ɗen. E nde wonde daara télé haa jofiɗa. Goɗɗo ko anndi connexion no foti. Kono ko siɗa piiji gonno toon ɗa ɗumanni. Si a tuttuke ñandoña. Anndi kon to jaka connexion ɓuri fotude. Aɗa connecté, ɗa ndaarde Facebook, ɗa e lié musique no waɗde. Ɗa jogii sisaaru. Attention. Ino ka esprit ma. Ça, c'est ma, comment ça te retrouver maintenant? Yo hoore ma ne sarzoto. Eh, mon bébé. Ça va? Ça va. E jam? Alhamdulillah. On jaaraama. Kono e jam? Jam tun. Kono waɗi ñallal. Oɗo ko? Ba ma aɗa anndi ko goreejo am o ɗon ni kadi. Ɗum ɗo ko ɗum yewtata ma? Ko ɗum ɗo yewtuɗen. Duuɓi jelu lan yewtude ma hakkunde ma e goreeɓe ma ɓe. Jooni ko